Assalamu alaikum warahmatullahi bandiraɓe sehillaɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe fuurankoɓe kala to pulla woni waɗama begue waɗama siyare a salminama kala to gonɗa galle mon fof salminama min calmini kala tilornajo kadi to wawi wonde salminama donc hande en garti ɗo e émission mon kabaruuji heɓe ñiggo ɗo e télé mon Piindi TV walla mbiya Piindi production a faami eyyi ko Piindi TV tan on ñagane batton abonné on collecte application collecte application poddon dum parce que ko dum non takara kala ko min nani so naari tan maare portable ma donc o ñaaga kadi badon zeme won ko wadi ni dungel perille wadi dum woni nice a weltima affaire o wadda hen a fami eyyi donc on calminama on beltanama on ñaaga kadi badon partager kadi on calminama on beltanama on biyama Samba Pullo wondo yora numéro 2 mo ganduda wore ma burdo andirede Samba Pullo to bangi fulbiro to bangi do fulbe ngandira ko yoro 2 voilà oui yoni o lefi kadi ni nallen malla Samba donc tay hande en ngari pour wadde émission men kabaruuji heɓe ñuggo e nder Piindi TV donc hande min gadde non ko hewani kadi donc parce que Sénégal kam oɗon gandi kam actualité kam mo ganda wotma so waɗi ne wawi wattede kamɓe dal Sénégal ɗan ne hawni seeɗa wallay donc dal premiére kabare mo min gadde noon min gara e Kotmi Dieng wi ko yeewi wallu o perdi soir a faami o wi ko yeewi a faami e wallu kamɓe dal ɓe nun ko andude mum holkono ɗum ɗo maɓɓe nuite élément maɓɓe mo ganduɗa hoore ma candidat maɓɓe eɓe nawa ɗum to assemblée nationale on paami par ce que par télémédias e oɗo wiyete Ahmed Aïdara e Mamadou Lamine Thiam kamɓe ɓe nokkidade andude holmo poti wadde ɗum ɗo wiyete candidat par ce que Barthélémy Dias hem ko kangaɗo o sellani o wi kanko o accata ha lakara o accata ha wona dayman o accata par ce que ɗum weɓat eyyi kanko yiɗi ko wande ɗum ɗo candidat o to kanko sinno ko sagam min yeewi naaɓe Sonko so tawi aɗa nana min on gaccanno o wona candidat par ce que oɗo omo negani tawde neɗɗo ne dari tan o fiima e firel o waɗi ɗum ɗo bamma ko waɗi ɗum ɗo kanko woni ari o waɗi firel fiide neɗɗo firel way kono billahi wallahi way kono yokkidu maare longere ni o ñaama donc noon ɗum ɗon ko ɗum woni ko Kotmi Dieng andani en donc sen gummimi Kotmi Dieng en garat to ganduɗa hoorema kañum woni Macky Sall eyyi le soleil o wi men ko Macky hanki le samedi o yehi no roro ganduɗa hoorema woni Touba pour wadde ziare Serigne Mountakha Mbacké donc Serigne Mountakha Mbacké waɗi mo recevoir voilà ɓe jewri voilà o yehi o juuri mom pour magallo wodi kadi ko waɗi toon ganduɗa hoorema Macky kam oɗon gandi tan wodi ko waɗi toon ballal makko dal par ce que konko woni président te ko lawol Serigne Touba ne waɗe maggal mum o yaha toon voilà o waɗi ko yoodi ko feewi eyyi Macky Sall ko ɗum ɗon yaano waɗa o wima ko lo Serigne Mountakha adoube Macky Sall voilà o wima le chef de l'État renouvelle son pacte avec Touba gonga o watti ko waɗanno toon to Touba moƴƴere makko nde o waɗi remoulé woni o feñitini ɗum kadi voilà ɗum ɗon garoɗen le soleil donc Macky annene ko mbatta ɗo ko yo Allah wallu walla kadi mbaɗa ɗum noon no Dakar mbaɗa ɗum toon Matam mbaɗa ɗon Fouta mbaɗa ɗum kala ɗum ɗo to Davié ceerno Amadou Davié en fof ne mbaɗa ɗum ɗo sen gummima elle soble eyyi sen gummimo elle soble en garade les écolos o wi ko Macky Sall wi Serigne Mountakha somo acca laabu ngu o yiɗi ko accirde ɗum ko no yodiri voilà gonga o wi kanko somo acca laamu ngu o yiɗi ko accirde laamu ngu e juuɗe ɗe ganduɗa hoorema ene yoodi comme ça ene yodiri a faami taw wona tan o yehi tan yimɓe ne mbiyamo makko ya waɗi ni a waɗani ni a fewnani walla a bonni walla an a waɗani président gal ma yahani walla ɗiɗo fotuji walla mo haale dal ko ganduɗa hoorema yoɗani o wi ko somo yaha o yiɗi ko somo yaha o yiɗi ko accirde wiyete wuro ngo
pays qu'on yodi. Oui, si je pars, le quitte d'aller le pouvoir, oui, lorsque je quitte le pouvoir, je veux laisser au Sénégal prospérer, voilà. Parce que là, emin ñaagi mané yaal emin ñaagi Allah yo hokki dum parce que ko ñuujida ko yodi quoi. Sénégal kam c'est ya accu dum ko yodiri c'est wala parce que ka bi Sénégal kalto jaada kalto mbaɗa yar ka garto ka Sénégalais fierté ma ko Sénégalais voilà donc ko ɗum o wi ko l'intercoralisation divisé benno kasso zo ko non de donc non so ñimmima les écolos en ngara to ganduɗa hoore ma kañum woni football ko ganduɗa hoore ma ko mbaddu ɗum ha duuɓi ɗiɗi gartumi te hatta mi dañi hen ko heewi quoi mi dañi trophée quoi mi dañi médaille kono ko médaille siwo quoi wona médaille d'or wala médaille d'or médaille asa médaille mbormos médaille goɗɗo kono min ko médaille siwo mbaɗanami ɗo so mboɗo loro mboɗo mi yahata tarode mi nawara donc ɓe mbi ko Sadio Mané oɗon gandi Sadio Mané libbel champion ko fuddi ko on manki markude wallahi on manki markude kono ɗum ɗon hatta haydara bonnani par ce que lisme champion suwa fudu agas te ko haydara markude o Roi Sané oɗon min jimi ko Roi Sané o patara yimɓe yoɓe pasmo Sadio Mané ko dogat ha tabbo te poyempo mo pawɗe Sadio Mané o poste poyempo yittemo poyempo mbattemo poste makko vous les Bayernois le poste ko vous te fawde Sadio Mané Sadio parce que Sadio c'est le excentré qui est le bon pour lui parce que si il est excentré il marque le beaucoup si pointe non voit pas pourquoi retournez-lui à la excentré c'est dommage toi aussi mi kadi Abdou Diallo kanko ko ummi pari ko machallah o mona jouer normal o mona wada o mona wada effort o mo wada jaloreji o mona wada maalide ganda hoore ma ko jodde keftinidi a faami e nder équipe mo yiki o wi Diallo et l'équipe Leipzig voilà relâche avant la C1 o wi ndo jangara C1 nde ndo waɗata kala C1 kanko ndeno fuɗɗi dañde million ngaji par ce que ndeno o fuɗɗi yaade omo yoɓe o taw o suwani bal ɓeɗo toodi mo guila mo jangga C1 nen C1 barke Serigne donc nan ɗum ɗon kadi eyo so ngari en garat Europe o mbi ko NGB va se mourir à ça avec capital 2 milliards c'est fait voilà wona ɗon ɗum o rythme du PSC yaye gonga de par ce que oɗo min ne haayoyam mi anda no wiyete ni joueur Barça oɗo o ko markata e match o subhanallahi te kanko ɗum ɗoñi makko ñeerata tan biwni makko o markata tan mana ko Lewandowski manda ko Lewandowski o elle ko Lewandowski musiki hen ko Lewandowski o mi anda ko inde nde tan jejjiremi kono o ne haayi ham phase 9 fat mami andu joni phase 9 woni phase 9 ayo wala ko ɗo phase 9 ayi o moni to woni balle kam subhanallahi to woni o majji wona phase 9 ko itta ko jaahu ɗon quoi le phase 9 e ittede quoi sin ko dindi quoi voilà joni noon on calminama on beltanama ko ɗum ɗo wonno kabaruuji heɓa ñuggo oɗon jaade hen e SAMBA yoro 2 walla mi jaa SAMBA fullo ko fulɓe ɓurɓe andudemi ko donc min calminiɓe ganduɗa hoore ma ko aynaɓe fulɓe jeeri fulɓe waalo fulɓe masina fulɓe Burkina fulɓe Europe fulɓe diaspora fulɓe fof kala to pulla wawi wonde min SAMBA mi salminima e mi mboɗo wima je t'aime mboɗo yitma no feewi par ce que min gonga de komin juddu jeeri kono
ça yi andra ko min juddi jeri parce que min bori yidi ko gonmi ko je suis halpulaar et fier de la halpulaar kadi bori yidi kadi on ne boron fier ko gondon ko kadi eyyi kala bawdo wadde hoore mum ko plus fier koliren ciosan amen koliren ciosan yimbe fof ne moji quoi donc min kalto gommi jimmi ko daranade pulaago eyyi kalto gonmi mal to so jaay tan yayi banque goddo ko demgal pulaar ngal yo haalte yo haale yeyi donc noon mboɗo weltema on no feewi oɗon mbiya noon émission o ko ɗon ɗum no wonno émission o on jarama min weltima no feewi e ko jeeɓoton ko voilà emin calmina mo ganduɗa hoorema kañum woni kawam Nouridine Ly on woni Nouridine Ly ko responsable politique to de Thilogne a faami min calmini kadi collègue makko on woni Moussa Bocar Thiam le maire de la Wourossogui min calminima min juurimama ndeysan ko moƴƴo Moussa Bocar Thiam ko dommu bayam min ko Mouhamadou Thiam an ka Moussa Bocar Thiam yo Allah wallu ka tuwolel tohtel aɗa fewni Wourossogui aɗa wawi ko mbatta ko donc Moussa Bocar Thiam min mbima yo Allah wallu par ce que an e kawam jadata te kawam ko homme politique onon jadata donc noon yo Allah wallu annene Nouridine Ly yo Allah wallu ha gona ministre so Allah jabi yo Allah wallu ha goniya ministre inchallah wato tema woni ministre so Allah jabi eyyi donc na ko dum don wonno Kabaruuji Hebi ko min calmini kadi PDG on woni Daoud Dia monsieur le honorable ko manda ko député monsieur Daoud Dia a fami ko kadi première question à l'Assemblée nationale kanyum woni PDG mo Piindi TV min calminimo no feewi min calmini DG Baba Abou Diop a salminama min calmini kadi Thiombane kañum woni camara la mana men kanko filmata men so ndiyami afro leeri e on nani ha oɗon mbawa yebde ɗum normal on jira radio jira haydara ko Thiombane donc noon min calmini kadi kala liggoroɗo e nder Piindi voilà mi salmini kadi babam korsindomi balludomi ha tolnimi o woni Yoro Sow Amadou Batara Sow Yero min calminimo min beltanimama ko noon mi yewnima a jarama merci beaucoup à la prochaine bisous.